Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama on jurama, on ñaganawal moƴƴere. Aɗa wiya so tawi ko ngol woni lawol ma kadi ngol e yewde bindande amin ne batta abonné chaine non nelda ɗum bandiraɓe ma kala kata jinɗe hen sei kadi ɗo jangude arab walla def jokkodirde e numéro whatsapp amin peñowo ɗon. Aywa, hande garten ko e jokkol deftere meɗen wiyetede Mukhtarul Ahadith, deftere hadiseje. eɗen kalno hen iza amma ahadukum annasa falyukhaffif fa inna fihim as-saghira wal kabira wad-da'ifa wal marida wa dhal hajati wa iza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza amma ahadukum annasa, so goto e moɗon ardimi yimɓe ina julna ɗumen ina woni imam, falyukhaffif yo hoyfin. Sa woni yeeso aɗa janga ya jangucci kakidiɗe walla daɓɓe mbasa julnuɗe darɗe ɗe haɓɓorto, saabu fa inna fihim, ina e ɓen rewɓe e ma, ina e ɓen ɓe ganduɗa ina ndewi e ma ina juula as-saghira cukalel, ina gasa wonta o cukalel nani e sappiji gonɗe caggal ley ya acce maggel hakkille wone darɗe juɗɗe ngel wawa. Wal kabira, ina e mabɓe kadi mawɗo nayejo mo ganduɗa hattanani darde julde no fewi de, wadde ya acce mum hakkille. Wad-da'ifa, ina e mabɓe ganduɗa ko lohɗo hattanani darde julde nde. Wal marida, ina e mabɓe ɓe ganduɗa ko pawguɗo ari ina force ari ina juuɗa kono hattanani wone darɗe julɗe ɗe. Wa zal hajati, ina e mabɓe ni mo ganduɗa ko joom haaju, joom rendez-vous walla ko kiñiɗo yiɗa waktu daɗa ɗum rewiɗo ne juuɗa, wadde anne so tawi a ardima ɓe foof acce mabɓe hakkille, dabɓiɗina koyfina darɗe ɗe jultaɗe. Wa iza salla li nafsihi falyutawwil ma sha'a, o wi noon so yeehi ha omo julno hoore makko kanko an tan e hoore maɗa juuɗa, sa ko belɗa foof juula darɗe juɗɗe. Sa weelama darde adinde janga feccere deftere nde sakkitinde timmitina deftere nde, ɗum ko an andi. Kono noon sa ardima yimɓe ya hoyfin darɗe ɗe. Wi iza anfaqat al mar'atu min bayti zawjiha ghayra mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima kasaba wa lil khazini mithlu dhalik la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din shay'an. O wi iza anfaqat al mar'atu, so debbo nafqi min bayti zawjiha e galle joom galle muɗum, ittiɗon kalis sakkima walla ittiɗon gawri sakkima walla ittiɗon comci sakkima walla kala foof ko wawi ittude e galle he sakki ɗum. Ghayra mufsidatin, noon tawa ko sakki ko o sakkirani ngam bonnude ko ngam baraji. Wi kana laha ajruha, ko sakki ko kanko sakki ko ma dañ hen baraji bima anfaqat, sababune ko sakki ko. Wa li zawjiha ajruhu bima kasaba, joom galle makko kadi ma dañ baraji sababune ko faggiti ko. Joom galle o faggiti kanko mo dañ baraji nafgol, joom galle makko ma dañ baraji paggitugol. Walil khazini mithlu dhalik, si ɓe jogui ɗon denowo magasin mabɓe, onne kañum ma dañ hen baraji. Ete la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din shay'an, hay goto e mabɓe ustata baraji goɗɗo, mon foof ma dañ hen baraji. Ete baraji hay goto e mabɓe ustata baraji goɗɗo. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi iza tatha'aba ahadukum falyada' yadahu ala fihi wala ya'wi fa inna ash-shaytana yadhaku minhu. O wi iza tatha'aba, so tawi ngabli ahadukum goto e mon, so goto mon ngabli falyada' yadahu ala fihi, yo waɗ jungo makko e hunoko makko, yo sukk hunoko ko, wala ya'wi wasa wullude wasa lukde, wonno ngaɓlirta haji jomum ina luuka hen. O wi ɗum noon Nelaɗo ina haɗa ɗum ya ƴettu jungo ma pawa hen beele lukali ɗi so ngari mbasa yaltude.
fa inna shaytana ay seeɗan de yadhaku minhu ina jalamo saga nde lokata nde iza tamma fujurul abdi malaka aynayhi fa baka bihima mata sha'a nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so neɗɗo yehi ha fasiqagal muɗum hankadi timmi badgol bone muɗum timmi malaka aynayhi hankani kanko o jeyat gite makko holno jeyirta gite makko o yi fa baka bihima mata sha'a kala fu ɗum ɗo wela wayde hen wayirde ɗum o waya wadde bone makko mo haala o wi wona kanko waɗi ha jarnimo ni wayde hen gonɗe jalta cikka mataw wona kanko tawa kanko ɗum waɗi wi iza tamma fujurul abdi malaka aynayhi fa baka bihima mata sha'a iza taraka al abdu addu'a liwalidayhi fa innahu yanqati'u anhu rizq nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so neɗɗo yehi ha acci duwanade jinnaɓe muɗum iza taraka al abdu so maccuɗo yehi ha acci duwanade jinnaɓe muɗum fa innahu yanqati'u anhu rizq arzugu makko taƴat so dañanno nogas sa rentaki bo sappo waddata dañde walla bijje wadde duwanade jinnaɓe muɗum ko ma daña baraji kadi ene ɓeyda arzugu maɗa aywa iza jama ahadukum si tawi goto e moɗon yaaɓi imra'atuhu joom suudu muɗum fala yatanahha anha hatta taqdi hajataha wi siwi goto moɗon yaaɓi joom suudu muɗum hoto ummo e joom suudu o ha joom suudu o humta haaju muɗum kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu hono kanko hono no yiɗiri humtorde haaju makko o ni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ina jangina en so neɗɗo wondi e joom suudu muɗum ha kañum ndiyam muɗum yalti gorko ndiyam mum yalti o wi hoto umme e joom suudu o yo fat ha joom suudu o kañum ndiyam muɗum yalta hono kanko no yiɗirno ndiyam makko yaltani hoto partana umme joom suudu o kono yo fat joom suudu o kañum ne ha ndiyam muɗum yalta iza hadartum mawtakum fa aghmidul basara fa innal basara yatba'u ruha wa qulu khayran fa innal malaikata tu'minu ala ma yaqulu ahlul mayyit iza hadartum so on tawama mawtakum mayɗo mon fa aghmidul basara yo on kippu gite ɗe moɓɓe gite ɗe sabu fa innal basara eɗen gite ɗe de yatba'u ruha ɗi ndewat ruhu o sene yalta gite ɗe gonon ko en darde ruhu o ɗum addata neɗɗo yiya sankima gite mum puttinto waɗi sa tawi neɗɗo ene sanki ya a moɓɓu gite ɗe wa qulu khayran ɗon ɗo gonɗon sara makko noon kalanemo moƴƴere sabu fa innal malaikata ene malaikaji ɗi ma yaqulu ahlul mayyit ko koreji mayɗo o kalata ko wadde kala fof ko ɗon kaale moƴƴereji makko ɗi o waɗanno iza hakama al hakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa iza hakama fa akhta'a falahu ajrun wahid wi iza hakama al hakim so tawi ñawowo ñaawi ñawore fajtahada o tinni e ñawore he ngam dañde gonga fa asaba Allah waɗi o dañi hen gonga o ñaawi gonga wi on ɗon de falahu ajrani omo jogui baraji ɗiɗi omo jogui baraji tinnade ha ñaawa gonga nde omo jogui kadi baraji ñawgol gonga ngol ayi ɗum noon firti ko bawɗo ñawde foof toggi dow ton ha fayi less guiɗay lamɗo hay lamaɗo hay jinnaɗo sukaɓe ma ɗiɗo gaari ina goyto a tinnima ha a ñawiniɓe gonga ma dañ baraji tinni ma dañ kadi baraji ñawɗo gonga si ko rewɓe ma ɗiɗo a tinnima ha a ñaawi gonga ma dañ baraji tinnogol ma dañ baraji kadi ñawgol wonono kadi justice o so tawi tinnima e nder tribunal muɗum ha ñaawi gonga mo o dañ baraji ñawgol gonga mo waɗañ kadi baraji tinnade o wino wa iza hakama fa akhta'a
falahu ajrun wahid. So ñaawi noon o tinnima o ñaawi kono Allah waɗi ko o ñaawi ko o juumi o ñaawani gonga falahu ajrun wahid ina woodanima tan baraji goto sabu o heɓani gonga sababuni ko o ñaawi ko mo waɗani hen baraji kono wasdemo hebde gonga ñaawde gonga ɗum waɗi ko goto dañata. إذا ختم العبد القرآن صلى عليه عند ختمه 60,000 ملك. si tawi neɗɗo timmini Qur'an a jangano Qur'an a khatmi صلى عليه عنده ma imsinanoma sabu salatul malaika al istighfar ma imsinanoma عند ختمه ɗo timmini ɗo 60,000 malakin capanɗe 60 malaika ma ñaganoma Allah nde Allah yafuto ya Allah wattina ɓen Allah jaɓanom dowuji mabɓe. إذا خرج أحدكم إلى سفر فليودي إخوانه فإن الله جاعل له في دعائهم البركة. ويس goto e moɗon ina yalta ina ɗanno فليودي إخوانه yo o wayno bandiraɓe makko fa inna Allah ay Allah de ja'ilun ko baɗowo lahu wonandemo fi du'aihim e duwoji bandiraɓe makko ɓe albarakata baraji nde aɗa wayno aɗa ɗanno wiya yimɓe yo ndu woni ko wona moƴƴere sabu Allah ina waɗa baraji barke e koɓe duwoto ko. إذا دخل أحدكم إلى القوم فأوسع له فليجلس فإنما هي كرامة من الله أكرمه بها أخوه المسلم فإن لم يوسع له فلينظر أوسعها مكانا فليجلس فيه. ويس goto e moɗon ari e jonde إذا دخل أحدكم إلى القوم si goto e moɗon ari e yimɓe fa usi'a lahu o yajnana falyajlis o hokka place yimɓe joɗino ngabbitira haw jooɗi mbimi yo ara jooɗo ɗo falyajlis yo jooɗo ɗo sabu ɗum ɗon de fa innama hiya karamatun ɗum ko ɗum teddugal minallahi ummiringal e Allah ngal ganduɗa akramahu biha Allah teddinima ɗum rewni ɗum e bandiraɓe makko akhuhu muslim. fa in lam yuwassa lahu non sino o ari o hokkaka o jooɗi falyanzur awsa'aha makkana yo ƴeew place ɓurɗo yaaju o jooɗo ɗo falyajlis fihi. إذا دخل الضيف على القوم دخل برزقه so koɗo naati e yimɓe ari e yimɓe dakhala birizqihi o naati e arsugu makko fof ko ñaawi ɗo ko arsugu makko o ñaawi. wa iza kharaja so yalti kharaja bi maghfirati zunubihim o yaltide kafrangal bakkutuji ɓe o arno koɗu ɓe o arno hoɗade ɓe. إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات وهو غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. wi so gorko noddi joom suudu muɗum ila firashihi fewde e baldi mum fa abat joom suudu o sali jaɓadem sali ɗoftadem fa bata kanko gorko o waldiri noon wo huwa ghadban taw omo sehi omo tikki alayha aywa ghadbanu alayha taw joom galle o ina tikkinimo ina seganimo la'anatha al malaikatu ha malaikaji kuɗɗo on ɗon debbo hatta tusbiha ha wiyata barata ko hodde debbo on ɗon ha wiyata. إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها so goto e mon noddama e walima e yangi falyatiha yo ar yo yah jaaboyo noto yangi so ala ngantu. إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس so goto e moɗon naati e juma yo juul darɗe ɗiɗi ko adi ndo jooɗoto. إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم
wa sulsilati shayatin. Heɓa hande ɗo kattane windani meɗen siftine seyo so wadde abonne batta abonne channel ngam bindude min goroje mbawa hebde hen ɗon e ɗon. Ko noon siwi ka jiɗɗo jangude defte walla arab jokkodirde e numéro amin WhatsApp peñowo ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.